Leo China on sell again. Okay. Ai mi ko sakki wallahi. Ai into do ka ara so mi ya no no se bon jon ni o handa mi no da taxi moto jang. Hello. Ai mo di ma fu so ala di. Ai ya ala to. Dan dis je jomba ma to ngari goddo hebi modi makko ko yaayirabe ma dum biro makko tigiri fuddo inde ayi o jiw ko kata do jiw ko dum do wari dum bingi babe makko biro makko urane ko sina biro makko mi do nane. Ok, c'est bien. Ah, problème là. La dame a fait un an. Dame no di masala bien. Merci. Ok. Oh. Vaya. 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 Ah, no, la, un gol vaya. Apa gaya itu dah? C'est pas possible. C'est pas possible. You know, di vaya, mero. Finish. Alaga. Finish. What do happen? Darido. Gitino wana do. Aku ni wo la ni ma ndonki. Sekali apa ya ma do. Wa lai am. Wa no da penguma. Wo wala ma ko mi yeu tika ma antu. Wa ta ya tu go jinda. Ha chen go da do go ngala wa di ala ni de nyana do. Tela. Ma tu nyana do ba menti do da. Ni da won ni go no tawi de ma ko de dum do. Ko imu ta ka di hailo. Ni da jinda. Ha ku te go da do ba menti do da. To sai gundu ko ma ko. Iwala ni masafala na moko ya nodda Babe ka kander por moni jilde. Kander por ga moni jilde. Donc na ni anta ka ba ko sa ko na go. Owe ko hi o jinda wori ata jinda da ida jodi ida deti la re mo pera met ni o tino ke maya na tu aja a joda de do na risio ida jega za do ko saya ni do ma on kino do na wa to no masibo si alla si akala no goku woni wa goddo yame me wala to Babe. Fala go yung halang baya. Akia tawag konto baya won. Konto baya won pati ka ko ilan na do sinyat. Ko joni o yalti do mo yaade ke marti mo yeyi ko ma kiti ko kanko bandi be linke do wuppugol o kanko prepare o siyon go fo alandota ani sa no do la mi wayinte no ya ko wonna to ma mi jonna ma ko ndani da lawo ko da ya Mina to dey fa hondi de tuta farminti no do ma heli to da be jandi mi teji nami nani kono nande ko ibadu. Ifala yung baya wo wonu kasuluga. So gay ni defugo yo wonu kasuluga ya piyal fugo. To ka dipiji no woni reno. ni waynan tetu O aga gore jo ya sa ko no yalta do an o creo gore be kadda. Kanko do alan ki pude na ba. Ni da o creo ya gore be go ko yas. Ko kanko mi jombi ko kanko do alan ki pude. Donc do andi kaydiji do andi pijidi no woni reno si an fok kanko ni joditi babay si Allah yewtane dam baya onan ko woni takko parce que si dum do wala no lan hande wonani Allah handen be mu ma go ina te to do be mu ma na pi wi ma ko ma ti ti ni ara jodi ko fi ko nyame ta den ko yame wona fi hande o minni hande o mo wiidan kama ki jodi mi be mu ma na haydo to mi andiramo on ji ha hande kadi o watari do naata yadda na ko nan da do fuddo wala ta ha tusta ma fini fi be nguma wata hoto no wata sikko kadi bay hara ya ala yidde lengi acca yo yanta mi adi ta o jinda na jindo kadi sakon mi da jenti dasi man ka dani no kumbotu ndari ya woni mi wa loja yewtotoma wat hoore ma doynani si goɗɗum heɓima a waɗay doy si goɗɗum heɓima a waɗay doy
sa ƴetti hoore ma ɗo a fiifiiɗo ha a naati e ere a heɓata ko sortama yon gollel hakkil ma tiiɗo gollir gandal ma ngal hay sa haylaaki no gasa a fotti e boy waɗu doy nani mayin ko suudu mayin ko suudu mayin leɗɗa waɗu doy ɓe Nani gollong genya. Ye da mari na ndo ko suudu. Hai se nan. Ano yan? Kuno ko tirong mo nun lang. Akala siguro ako. Ay, di ko maragal ng barmer doon. O diyan salot. Karata ako. Di nga ko kang na ngat. Wala na lang kay bornada kay kayas. Hindi sa problem. Di isgala mi nya mo. Problem na dio nendara na. Wala heste ko doon. Ay ta tigare, sayan tigayas eta tigarne nga testa ka deno ko wono. Ya, sipot kinenge mat. No. Tan sapot tin kam pakalaw ko na kas. Oh, nata. Saya sa. Ano yun? Dalam diri. Ay, mo din na hay mo. Ay, pa. May ko doon ko tinurang sa. Yun mat tinggal hang. Ano yung git ma do? An fatka. Ene, ani mod na ko. Ya masa. Ya. Alhamdulillah ini. Amon man tan de depansi ni. Ay, tan mo di mala ya. Golle. Ako ka libre mo ko ba? Lain lagi. Ɗum nde wona dépense non soit wonde ko modi ma wonde ko gore en modi ma andi wona dépense non ka ɗum gasi probléme ala joni en daara andi goɗɗo sa yettimo pour jiɗo na yayiɗo ko an kaka an falama noon haalande goɗɗum ñanda ko lan andino welete moƴƴa goy on comme ça welima ka safe ɗum ko mon ma haalande ɗon o latta fencimade safe sa yilan bornoroni ila yiɗi ɗen ko a yii hande la borni goɗɗo laaɓi ɗiɗi a bolan hande a yiya lam borni goɗɗo laaɓi ɗiɗi hande a yiya lam fus ko nde yiwɗa la wuko ni ani meche ji siko meche ko alɗa siko dépense ma watta ɗum a watta on ɗum Watta ko wulon ko yalla dandan mum no jamfagol modiyam na e jamfa ɗum na ɗum ɗon me yewti na ɗum ɗon me yewti mi watta ɗum no woni faamu mi andi ko me yewti andi ko ma mi watta ɗum min e modio na ɗum ɗon me ngal est ce que mi wonante ko bonanma mi watta ɗum kage watta ko wulon ko yalla dandan mum no jamfagol modiyam na e jamfa ɗum na ɗum ɗon me yewti na ɗum ɗon me yewti
Esiraɓe baya esiraɓe baya esiraɓe yakkede mi noddi on ɗo amronki ko ɗum waɗi nenani ke hus waɗa ay hus waɗa ko goɗɗum fa susi wonɗon susinaɓe oyi hay husse susini mala komi wiyata on ɗo aduna ɗo ko ari wo ko saari ko ari wo feƴƴe hande to ƴettu ande waɗon e moɗo esiraɓe hande ko wonɗon ɗo esiraɓe ko mooti ɗum o nawni ko Allah moyiri ni kono si a ƴetti on susiɗon a inni a waɗay ko ɓanduɗi a yooma joni on to waɗi susi e ma ɗo ha yooma ma ɗum nawna ɓa miijo moƴƴa tagaɗo ko miiji pandi wo ko piiji ɗiɗi jaman sikka o feeti ma ɗum o yaha ukko ha no masi nawra e makko ɓaare no wondi e miijo moƴƴa hande si tawi Allah no muuyi o heɓay lekki si tawi kadi Allah mo wi ko ni haray ko noon ko duye am on to mo woni on dewtide so tawi o fini sile waɗugol miijo e noon nde e siraɓe mi toytama mi jeegima baawi min wiɗa anndi ko ɗum ɗo woni mi suusata ay hus waɗa baabe no min komi tawma ɗo yiɗa e miijo miɗo anndi kadi ko wonɗa miijaade ɗo ko ɓammudu ma ko cellal ma oye baabe ngay fuyi waɗa today o ndikkay o ndikkay awa si Allah de nani on no immike o min ndaroyaani awa yew ƴewtuɗa ɓayde anndi o ala yimɓe taw immo o lancita piiji ɗin toon ma ɗum o bonna no anani moodi makko ha feƴƴitiyo ɓe jin o heɓi sisi o yoomi o heɓi stress ko ɓerde ko ɗum Babey na ko tawata kon hande on tigi sutaki gila ɗum ɗo waɗi on tigi ala yaade golle on tigi ala wawde fus noka suudu ɗo tun ko wonno heɓude kon no fanɗude joni ko ɗum wollan aninde Babey ko ɗum ɗon wollan mapinde Babey ko ɗum ɗon kadi woni lan e yominde joni hoore ɗum no fop ko proposition mi faala wadde daron so tawi ko idée par ce que hande fus mi ala gollude heɓa revenu donc mi faala luyin sundu losinen ɗum yahen Fuuta taɓɓen daren don kadi sen heɓay lekki ɗum ɗon par ce que wona ni mi heɓira Babey e yehi kaloptan ɓenniɓe yaali nawnare fus ɗum ɗo no ani ni lan si tawi docteur ɓe fi gite ɓen inni ɓe yaali fus haray ɗo koye ndaroy ka village kadi Babey par ce que wona ni mi heɓira Babey sakko in noon e honno ko ni mi heɓira komi yiyaynoɗo woni mi yiyata Babey anndi komi wonma yewtude kon woni ala nanude a ala jaɓude mi wiɗima ya jonnu Allah miɗo jonni Allah ba ay miɗan wawi jooɗade ɗo hande ko maɗa goɗɗo alama ƴantude nuwaki suuɗu yangoɗa darna galle haɗe gasa yiltoɗen yehen Fuuta Jallo hattina cellal taw wonen toon tawata ko siɓe yoɓi luwaki suudu ƴetten ɗum waɗen dépense fawtoɗen hoore min komi wi'atama ardan hakkil fota ɗo hiɓe acca ndu suudu ɗo haɗi jooɗoɗa jonna anda min komi wi'atama mi tawaka e ɗum ɗon hande mi tawaka e ɗum ɗon janngo ko ndu suudu lurinte ma ɗum mi tawaka e muɗum mi yiɗa nande kadi kan haala ɗo min komi wi'atama ko ya jooɗo ɗo ko ɗo ndareten ko ari wo feƴƴay joni ko ari wo ko non tagaɗo ko woni wo e aduna Allah o heɓay ko ñaama Allah okkorte heɓa ko ñaama so woni ɗo ko ɗo wawete darugol ko honno heɓirta lekki ɓa yiɗen darude heɓirta lekki
kono wiwgol ngol ndu suudu koyo loosine mi tawaka min nde hotere an ɗo nde yahata Fuuta Jallo an miɗa wawi wiide enen ɗo fof yen moɓodir yahen Fuuta Jallo jooɗoɗen ɗe wawi baben ko saabu honno sabtenden ɗo ɗi mi ala gollude kono heɓirten ko ñaamen baben en heɓa honno heɓirten ko ñaamen mi ala gollude mi wi'i c'est là le problème baben mi wi'i en heɓay ko ñaamen en heɓay ko feƴƴinire ha ñande hettuɗa cellal ma ngal wo accu yandita ɓeengu ma nanane ɗum ɗo hay ɓeengu ma so nananima ɗum ɗo o jaɓantama ɗum ɗo immagol Konakiri yaa Fuuta Jallo jooɗo na goɗɗum marɓe ni ko wiyeten en dépariray Fuuta Jallo ɗa wiide Fuuta Jallo ko ni jooɗorte ka yiɗa remi Fuuta Jallo ka yiɗa mari suudu ko naata Fuuta Jallo ɗa wiide ɓen ndu suudu maɓɓe ndu wondu ɗon ndu koko ɓeccitiri ndu ni tum koye moɗo yahe naato en ko goɗɗo Fuuta Jallo ɓa ko sibasu ma waɗɗen Fuuta Jallo en darnaɓe ko ɗo wonɗen wonde ala ko yahe nokku fi Allah noja kam ko heɓi tagaɗo wo ko heɓi tagaɗo anditu ko ɗum ɗon Allah windi heɓete anditu kadi feƴƴay joni tamijo piiji ɗo ha ƴette ndu suudu so ƴetti yimɓe e naadi ɗo ɓe lancaydu joni ida jenti te gacciri ni suudu e ala kadi no jooɗoren Fuuta Jallo so yehi Fuuta Jallo iɗa andi yimɓe gañolen na ɓe jalay en kadi ɓe hertina en ɓe wiya tampere dogini en Konakiri iɗa jenti waɗen doyi muñoɗe wonen ɗo ɗaɓɓiren lekki ɗo doyi a dikkay ta sikku doy a dikkata wallahi si tawi fi jiga dampalla mi daroto ha heɓa lekki kono a sandi taw fesu taw yoomu feƴƴay nani a dikkay fi Allah tanadu hakkille maɗen fi yawgo Fuuta Jallo tawi Fuuta Jallo haray a perdi en fo haray en perdi ɓayino golle maɗen si ɓe accitima yiide Konakiri ɓe sikka e hooti few kono Fuuta Jallo fi Allah feƴƴa joni nani ko yiɗa waɗi wo ko Allah golle maɗe kadi ta sikkuɗe perdi ɗe perdata si Allah jaɓi en kata to hetta cellal ma ngal fuɗɗitoɗa golle maɗe nani se ɗum miijagol a dikkay nani taw fes Adorane ngaro. Kasi hindi ka suga ito. Kaya udan. Kaya sinarala siyo ka bakterya. Ande ala. Ande no de yaudah nara mi mirong makanan. Kung saya mana kan dolau. Beda jonda welani makabut. Ano ini yung jodoh? Jangan deh wena. Sabi ko kamelan, ko yan dia ka jodoh. Ani ko yung kaya ko kuliah ni. Ini dah kaya ini pun punya tinggalan ini. Ya tahu ni juga ini mesti kali onda lah wana. Nang kaya. Mira senjata jual walau kopi nan. Kan dia tu ini begini kan. Saya sini lah pada jual nan kopi mawar. Aku nak lihat. Yo ka na. Hello dokter. Kamu Wala ba rin? ano nila? Ano yan? Ano yan? Anti ka lewa ka undo dan kay. Kumain. Ni ahebi. Ilang may bidin niya? Ano tong ahebi? Amin. Saya tama. Jual niya. Achin wala maro ko na. Todo niya. Singa. Ano sa Finlandia? Apa lang sa amin tigil lang. Wala ba? Wajah pala jadi nunggu nazaran kan. As kuwi dito semua na wala na. Dan yung pen. Kalme lima. Wala to niya. Sino ko kalo? Ni adi ko